Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna. Min dal, je te propose de passer la nuit. Woto hul hay fus. Woto sikku, woto hul hay fus, woto sikku hay fus. Moi, je suis très sage. Non, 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 mi hulani. Woto hul, te min kay gorko janano mum. Merci. Donc, je vais te laisser l'appartement d'en bas. Moi, je vais rester en haut. So yumma e bamma mbaddi, an ala ko mbatta choisir entre les deux camps. A ala droit an warade farade hay goto. Ko ba yaltinani mi wutta. A haalnani kam ɗo. A haalnani kam wuttin bonnotoɗa. Yasin, waɗani haydara. Quoi? Minne, mi waɗani haydara. Bébé, j'ai fait rien de mal. Ko golle ɗe tan nanguno kam. Et puis mi yiɗa yiide maɗa waya ni. Wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle.